সকাল ইয়েতুজ আল্লাহ জুলদার রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি সাল্লাম কালা নেন গো হালে চকুর জাজি কুলি বালি বি ওয়ালদান কো বে সিব নো ওয়াদ নো এ লামু শেখু আহমদ দিনো দে সুকাবে রওবে সংকুলা mbadi murtere rewbe mbi jida dina e garde gol lamdo bi mi sankure be da bakora bore de be mbi so dina sanye wure sangare yar ta cukki peta rewbe rimbe njalta da jilo nje yo suka be rewbe nangi mbade der tudi tudi wudde siren wonno fo sukke nyalla sembani tukko no tukki do moni hala fo ma nyubo dum do joge leede dum dum bi kar jam fo ma yar bi jida dina ay jida ko jidda ɓe ndennini jawdi ɓe noddi jareɓe ɓe ɓe mbi bamranke goto wiya cegru jaƴi kulbal mbi waldankoɓe segu amo añi julɓe mana fulɓe hawi pular haletake e diwan segu ɗum addi wahlade fulɓe hande aɗa yiya pullo boɗejen tukkino rodi kosam kalana ɗum pular e diwan segu wa sulonaɓe wima mi nanata komi pullo kono mi nanata pular ko cegru jaƴi kulbal waɗi nde mi yulande fulɓe o yi caggal ham boɗejo wino pular mana haletake segu walla babrankore haltake mana babrankore haltake sego pular haltake kunari bo jare ɓe cuumi jampa fa jetti segu tawi mo waɗi gaɗo wuro wuro to wuro makko omo wonde temedere gorko kanko wattiɓe temedere capanɗe jeenayyi jeenayi bamranke haɓe mbaɗi mana tata ala bafal ɓe mbi kala ko naati toon mana yen ko tuubu ko mbiyata perdi ko kamɓe jeeyi ɓe jetti jareɓe jettinimo nulal ngal mbi ko sukaɓe rewɓe sankura e gardugol bakkora boore gelduma mbiyal giyal yuwi ɓiɓɓe rewɓe sankura yaɗo fannuɓen jiɗa dina ko neɗɗo ñaƴiri aduna ha nanti inde mum fof ne wara ɗum oyi son jeeyi mbiyam ɓe mi nanimi yi nelal ngal e neldal ngal fof mami to dina eyyi jareɓe koosi kanko cegru jaƴi kulbale nule seko amadou hamdallayi yo dina mummo sankure walla bonne dina nulal ngal yetti seko amadou yimɓe anduɓe mbi seko amadou ko wi ko dawrat ɗum sa fewjananimo dawrat ɗum seko amadou nure kunari ikkiri samba ɓen mbimo minen kodde bamarankoɓe ɓuuri andude bonandi mumen yamir min tan min jiɗa e ma ballal min kaɓa e ma seko amadou nule mabɓe hokkiɓe yamirore seku siddiki ummi gimmana kiri samba arde ujunnaji nayyi pucci abdourahmane ham giɗaɗo ummi gimmanna arde ujunnaji tati puccol kawri ujunnaji jeeɗi ndima ɓe keɓli ɓe ƴetti ñalawmaɓe mbaɗɗi ɓe gaari ha gaɗo wuroji segu segu siddiki hokka hoore kunu o o dari to hoore pucci ɗo o wiyamo ndaramo nule bamaran ko cegru jaƴi kuli baɗi gaɗe tati amo jogui maccudeɓe bilali ham boɗewel yaltiwi ko min kala nanggu nulal ngal nangui metti nulal mi meeɗa nulede mbasiɗa hebde am saago nulal kala nanggude nulal ngal cooñi ka seku siddigui ya mbiya bamaranko min seku siddigui mi ari mbaɗa arde ujunnaji jeeɗine dimaga min gaɗɗo wuuro wuuro makkol min gaari yo rew dina allah e sunna nelaɗo so salimo yiya janggo golle mawɗe yesso allah bilali am boɗel ɓami koyngal mum ari ya naati nder wuuro segu ngo o yi cegru jaƴi kulbale ne wonde yimɓe mum o yettinir ɗum nulal ngal no nullirani ɓernde dirani way neɗɗo naata o galle mum cegru jaƴi kulbale wi sa e mbiyam mi nani nulal ngal mami yaltanɓe janggo bara jagal kono wona tubde garatmi ko haɓɓede yoɓe jaɓɓoromi bone ko ɗum gaddanammiɓe kanko cegru jaƴi kulbale o noddi yimɓe makko o diwi kefetel o fello jaɓɓiti o fello jaɓɓiti oy so neɗɗo laamimi mi yo andu ko laamori ɗumen mi ɓuurani on wonde ɓi moƴƴo mi ɓuurani on jamaragal to waɗa yam ɓattidanmi fof ne waɗa mum ko lelmi nanggude fof nangguira juuɗe moon ko taw to nari ɗon fof mi tawannotoi fof tawumi ɗon hol sababu gardimi o ɓimi min pamani kalta ko cegru jaƴi kuli baali oyi nulal ngal e goroko e gorbini e kaŋŋene o e comciɗi gaari ɗo e neldal meɗen kono ko indam nde ardina mboɗa haɓa e fulɓe ɓe mi yiɗa mana gorko jinganami somi haɓe mabɓe so goto mum jingani kam somi gayni koye mum mbaddanmi so gorko sappanima worɓe ɓe jaɓani gueɗe ɗi ɓe gandnama walla ɓe kolaki mum noon haala ka sanki ma makko debbo ne nder wuuro toon wiye muskuru jara on jibini bamakko on nani o mabani pucci dina
on nulinimo o ari kanko cegur jaaji kulibala waɗi ndimma ngomo jogi wutte makko nguru koye cegur jaaji kulibala mo namo mi nani on cappani a sappanimo pucci dina o yaa mama mi sappanimo pucci dina koye ndeke tay gorko mo galle mono ronkata gorko dawo ñande bone tay arnaade mbeɗe suudam to gaddanaɓe mbassinen toon mi hokkuma ko yeride tooru ene wallatno mamma ene bamma en so wolde dawi a daña mayɓe o naati nder suud to addi mbassi o o habbiti mbassi o o wayle leydi oyko tawɗa toon o yimi tawi ga jaɓe tati kure ene gonde ñedguele kofune o wiɓam kofune o waɗa e hoore ma waɗi amde e jaɓe ñedguele o waɗi o yo kam ñedguel ngel o hokkini mame tan ñedguel ngel e jaɓe ɗe yomo cegor jaaji o yinam o wiɓam jaɓe ɗe mbaɗa jiifi ma wutti nguru he o waɗi oyi cegor jaaji kulibalama o wina o so wolde a jaɗeɗo jaɓe a waɗe sordu feril haysoko ha e pelluɗa heɓiñataka neɗɗo oyi cegor jaaji kulibalama o winam oyso jaɓe ɗe mbari neɗɗo addoy kañi gartirto hoore majji e poose ma oyi cegor jaaji kulibala o winam oyi so tawi mana ɗeɗo jaɓe ene poose ma nata suudu janandu a innata allah juulata o wi cegor jaaji kulibalam o winam o wi kufuno sena e hoore ma a mayata e bowal walle o wi cegor jaaji kulibalam o winam oyi so kufino hoore ma ko allah tagui wawa warde o wi cegor jaaji kulibalam o winam so kufunone hoore ma o haali konngol keferaɗen molini konngol ngol allah o wi allah tagɗo wawa wardem bamiran ko heeɓi hoolare ɓurno hemdade ɓerde mum joguino nde jaɓete ɗonno e mamum e tabba mum e o wi cegol jaaji kulibalam o yinam o wi mamma en noon so wolde dawine gaddorta ko jaɓe ɗe sa adorima jaɓe ɗe aɓe jalma mbiya hollani goragu a waɗat ha ganduɗa konu nene bona e juuɗe ma ƴetta jaɓe ɗe mbaɗa o hoote ndimagu he o faate yimɓe makko ɓe o yetti sangaraji ɗi joƴƴina jaaliɓe jareɓe ne jimmamo ne koɗa o wali mabde kanko cegol jaaji kulibali ha nangue puɗi ɓe kastiɓe gayni ndima ngu ko bedde dañede yaltina to waɗa e maggu hoggolde fof ne waɗa puwdi ngu watta guineji maggu ngu haɓɓa ngu tiiɗi o naati o ɓami wutti makko woli tuuba woli bonne sora goriyal bangue jalta aɓu ko nango simmi ñamgo goro hoore ndene waɗa jubbi ne waɗi kodoje ne welta omo jogui laasi ndeɓɓa moɗen ceedamo ɓokkoro allah ɗo kuure cunni ne welta e makko nano ñaama ñeñiɗene ɓawli kurum batte goro simmi gisiɗene gojji coy hoore ɓe guenar asat diallo pecci noon nulal makko e neldal makko fo yettima hen mi wimo noon nde neɗɗo dañata ɓuuɗi nogas walla sappo samiri ɗum lawol yiilo tame ene seɗa nde on saha ba makko ne jogui kalis diallo pecci o ɗaccere ɗelki ɓooyi noon o wi ko jinggol fuutankoɓe ngol kanko adim wadde hen jinggol makko mbiyama ko neldino hen ko kadi albarka makko ɓe oɗon jamanu kanko bamaranke o o yari paali makko sangara o gayno looyi koyngal ko beere jaaliɓe jariɓe luuki o ardi ndimagu mana e coɓoreji mum ɗe ngu ardi sataka dow ɓiɓɓe ba makko eɓe capanɗe jeenay jeenay feɗel o gaddi fiyande
yo ramli fi no kuji tati do jiyaaji felle fe ene hen jiya nena deftere mamun ummunude no dem bamme sile inde o wonye dimango he woyi mo kuji tati dem bamme sile yaman nan la farba ngenar woyi mo kuji tati ko jamaro ko ni je ko gando diina ko be musibe kambe dido kanko mana Abdurrahman Gidado micci ene yamira yo ramli fi e nokkuji tati e ji giyaadi felle fe en hen jeya nenay deftere mamun wirden mamun uzumur rabbi ko fi ramli o namni o kefero holto nasru makko woni ramli o wi kufuno woni nasru makko so kufuno yaltani hore makko barawo malaay modo mbade fere kebon kusi kufuno on nangi dimagu sheku sidingu wodo indi ma makko ngu o ari haa o yetti jibbe be o yi tabete to gonno don cheegu siddi ke wirnima no joomiraade wino maydo jiyaade to wirni ma mayi no wi'e wirnima mi fi ramli nam rew meden wi nasru makko woni koy kufuno sen kebal kufuno en pola dam mbodo yaltana mo bara jaagal so mi hebi kufuno moji so mi heban jaltu fo dar ko kufuno bamran ko ne to lesbe ken wayno dujal barmin gal ne fadi abou bani Abdurrahman Gidado waɗi ndima ngo faye pamran ko fulla ari maydi no bando mayirni Abdurrahman Gidado jabaaki mo faltondiri pucci Abdurrahman Gidado fi amo gaawi haa jungo wasa fitti jungo taw jamdi yida pamran ko fellamo haa chondi niwra hakkunde mabbe darna junga chondi royta taw jamdi yida pullo haa be jalte doole be naate fere ko jey haa be ngodditi yimbe be min hen biyata hore powal gol fo abbi hirkum be kawri pindiri pucci maana hirkeji jamano fonani jamne dede goyto goto me fo yaltani goddon mana fodde golwoli jeedidi so yaltini den walde tan o en wayne wonde ko bi wonde ko habe donc diri melew be jalte don e be nate fere a pucci petindiri tiagal ha boy Abdurrahman han gida nawdi bangu hore powal ari ha fadim tan nitto hore mum jok do woni mana kanko Abdurrahman am gida do nawdi bangu hore bonor fani tan nittini hore makko o woni fobondirde botuji de bamran ko wi mo pulla yaawi hulde koy gonna koy abdi wona jeysi batten den gay haa sawndi mo tan wi mo fetta gille pat tan be tobbite pucce mbiye leedi trip kan Abdurrahman am gidi adama na jabaani hakkundi gata yaari lende dirti ko funo e hore makko de badde dimadi adda be jodi bamran ko jondu jungo jifo nguru yaltina mana jabede donno e mamtaw Abdurrahman am gida dirti ma gawal ngal ko suuti ha jungo ngo sawndi no furgu gawal ngal yeha yebbundu sawndi ha gille makko o ruddi jungo ngo yaari fu yeso makko o wi gawal ngal vir ngal boccite juudu ngal denke bette bamranko ngal riga ngal jode heñere bamranko ooni ndimangu mum ngu hakkilum ne wonno so ngoy ndimangu rewi do abbi ngoy ndimangu addima ay toggere kanko no solbiti o sami Abdurrahman abdi ar rewi sama puccu makko ha yetti tawi mana ina gawal ngal ne amay do bette makko mo doy wonki yabbe dim mana e dow makko do fi gawal mum ngal wadi silam mum tadi leggal daani makko wadde gafakke de o jobi ndimangu mana ene ndimangu salim o wadde makko hawguri ngu doole o wari o wi julbe be tabbi tata ngorno don to bilal yam borewel macci do woni o wi modomi o wi sebu siddi ngi nulna mana gattida nulal de o wi no so tawi on wari pamran ko hokki mo ndimangu mi yida nyaatide ko ngol gidamo ndiami hokkim ndimangu julbe tabbe ngorno do kunu makko ko yaltata kanko cekuri jaaji Coulibaly amo jogino minni ko ne fataw mo Coulibaly de baama ko riwata mo ne yalta galle de mana riwdi mo koy on windima mo min mawnu mo yaata to woni be kadi mana padde sappo e tati nde be poli hefrebe dum woni diina joodi sankura diina joodi sugu ko ni farba sallimin na yo suga be awlube haja madina ndokke min don kadi yewé gol ndokudo min hadé min benu e bande yalla jokk mo jaram ni farba ngénar ndébé nawsi hala ka hamdallah suko djobbo banno do sababu musibo be noddimo be nyaawi mo o wi'a yo wadé hadda de ngundam makko tadi bandi kan baro rendini dino o wadi ndani o do ndedo walde dum woni kanko bakkoro bore o nawa o wada tum ko mbeda gelo o wada hadda o wuddina bandi ko en don darul gol yowi eyo suga dawlu bi yo tan ko dokkudo min don jaba kerela jaba la la
caggal nde garɗon ha ɗon jemma hamme siley amannallah warɓe fulɓe sa yi aɗa namde saabu worɓe fulɓe ɗo mbawi wonde duude adama fo ko kañumen duɓo neɗɗo goto gonga masina ko wayno balombo bokar en alpha balombo bokar ɓullo boori hamade buubu saydou alhaji booɗi saydou seegu sidduuti jarno on woni mo kalɗa ɗo bamuno on woni moɓe mbiyata mutum tumele nder dimaɗi gori ɓe mbiya pullo kongumo saabere ɓe mbiya mo buɓotongal gaare ɓe mbiya saydou ñande kakañi ko kaccata saydou ñande kakañi ɓe mbiya mo arɗo konuji gandaɗo aalimu carowo jom timaral gegowo e ledde allah e jeere ɓe mbiya mo gorko cuuso mo worɓe dogata yeeso mum worɓe goni caggal on ndeka ron ko mbiɗa ɗo eyi chef siddi ko jibinimo mi anda ɗum koɓe fuutankoɓe noon ceernam sibi seeku amadou yalti koye boubacary mawɗo jeeya ko dimet e laamu kanko moussa ittitaniɓe fuuta joƴƴinoyi ɗum en to wiye gori ñaawi woni toon gaadi joƴƴini sariya ñaawi toon neɗɗo sariya wari neɗɗo o leñol sarankulleɓe ngol murti ɓe mbiyateno ko abarankoɓe tuggude almamoudou boubacary ha yetti seeku amadou sappo e jeeɗiɗi gorko ousmane haari on seeku ousmane fodi e bello yalti ousmane haari perɗo fuuto yettade seeku ousmane fodi e bello sappo e ɗiɗi gorko mouhammad abdoullahi suwadou ko ɗon yalti ɓen jeeya ko siwol koye jajaɓe gabala ko dallil ko fuutankoɓe ɗum woni farba guenar demba hammeji ley ɓaari mi haali dalliwol mi nodda jinda dem nderlu kandigu dimaji safa sawi koumar fatti mama lebbi tati beeli nayyi ɗe ne jooɗi ne faadi ɗum nde mamari nde ɓe mbimo sawi koumar hol sababu aɗa fada toonoɗo fori ni o wi so yettima ko fof gonɗo e konuya mo wawi limɓeɓe duuse ɗon kadi duuse ɗo en keeɓi émission duuse alhaji sukaɓe awlumi bisimillah fof onon onon wona ko waɗi fo Yeah.
galle gardon ha don de min beltanima on on duusi dan Amadou Ali Djeliya mabo ko dongal kon dum do wona dongal makko bi andi woni woni tembere mon ha ko tan ko halde tan ko wona dum ko dem welde dem metude woni en donima Mamoudou Thiede drame tan Tambou Oumar tawalla min malu dire ina poccitira jom suudum bi hama choyi en dono ko wona dum ko en donima Famata Gankel banum gorko mo poccitira o en donima Moussa Bonchama Fadi Sey minum debba daado tutti en donima bandiraɓe Yasin fof ko wona ɗum ko ko neɗɗo woni fof yo tinno kaña Demba Rella pende siidi konko siré Samba Djeegi ko poche ɓeydi Dembanago Isa Sawa Moussa gay dikkure gay siboru tan Samba Gela Djeegi o tan Gelaji Djeegi ko poche ɓeydi Dembanago Isa ɗo compagne ɗo femme d'Afrique rendino waɗi ɗon soirée ñande samedi nde député Amad Sall tan habadi dubayru huddeke birom de tumbirom Samba Fere la meta leli bana Moussa mo sange jere ñalwago walo tan Modi Moussa Ali Boubou ye tumbirom Samba Fere la jom jarru ina wiye gueley mi fude mabbe nay ci banna ko député Assemblée Nationale tawama e maire compagno femme Afrique re wadi don e garde gol makko no galle jom galle makko do yalla Modi Ablaye wallahi ndiam ba on ko jaajaawo jabaala ko ci amana ko dum bendi ko en salmini rewbe sange almaami fof bendu sule njaayi e bendu sire njaayi ko woni don ndibangu ngu banno don bi don burel bubu jaanga sule bakkar sule njaayi yo fatira mami araton mbiyon ko onon badi nimi wolon jidi mema seeda wolde passé Samba Gela Djeegi en sule Ndiaye en banno yomi mem daari di be mema dum do dum mami men garo yen so haaji do Allah men garo yi de ma men heewi dum yemi ni wi'a holno Samba de wi'i ni waddande habbe famun holno ko dum mun wi'du so waaji dum wala so waajaaki dum ko heewi namnaade mo do wi'a yomi futti don de bamba ko girbimo o mo wonde portoraado omo jogi wutte makko lori o omo jogi laaf makko mo jogi mana tuubu makko wiyete ko njimbak omo wonde labi tan jankowi omo jogi fetel makko omo jogi kabus fetel makko mawdo e kabus kambe biyata fitule joni babirado wimo yaltu gallam andi be mbiya non Samba Gela Djeegi jibinago luuti en men garo yen no ko woni en daari e ko woni en mana ko wona daari ko dum min jidi fuutani yidi dum farba ngena non non faye puccu makko mo waddo nene makko ne waajo mo waaju no man sin ko no wiide ko wata habbe sa yeyi wata wadde o wiimo faama jigi dikke laam Samba darti o wiimo kana siila o wi wata wu ey o wi mo ngi feero yi tikka o wi yo peje ma ni o wi ile bulo e haaji gidi mu ko ala dum na yo jubo ma go su Samba wi mo meto fere mi mi bulo da mo di waji fa ma jigo 50 jikke la mu be kana si la wato wul wato wul o wi mo kadi ile feero yi tikka yo peje ma ni o wi mo kadi ile bulo e haaji gidi mu ko ala yo jubo ma go su jaddo diyaama andi gam on jari wala wi yani o yi mo metu be do yi mo wadu farfa ngena o mo sam kala ji jo non ro men garto ye nyalaw maaji ko wa kurbel so nga jara nga ci sebul nani mo min nani eren mel to nobe kambe fof eren jarno wa ko wana dum ko mbiɗa andina gañi kume feeto mbaɗanami ɗo ngo nene makko o wiyeteko jinde nde duwontomo nde noon jindaji kandura tawa yero jam haali jeeri tamba hola bela jam ñaago pascalam ɗam o wi o nani ɗum o nanti jawdi mawdi o wi o jaari en mbattugon fees allahu akbar
Rowo, the Maporo, no, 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 ko wana dum ko eden gandi do gonden do bi majo sambaraki o e mamudel sabba ko ko ame sabba ko gasiri eden gandi mawdo kay haydi o de hediyen par mala be la madono ani samba tuldi bian kadi min biyew hamin niya yo alla wurdu dum amin benna tan wala ko fudu ma wuran bi jamba mamadu amadu biyew muhammad abdullahi hamudi Boubacar Galaji ko dum ben dam ngal jott bra Alif Diop way papa ba sallimi merci mo ndima e ande sa fayi ada hande ka tan tan fiire ka tan be ju ganna wala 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 min do dim ko wana dum ko min do anima abo jondo Amadou Amadi wa yer Boubacar Kambou Siri djugé djawni djéri atuma na man def djugé sam tare de bani djéri sam wala bela dem nya ko fa salam na ko en do wono min salmi kadu fo min jarri ma ko wana dum ko min jarni ma bandiraabe noddobe be kebani min darni ma bandiraabe noddube hebbe min jarni ma yidbe noddube be keba mana ndanyani min jarni be noddani ne kedi Ko fawni jiri du min jarni ma bandiraabe daribe ton min jarni ma Modjo Abdoul Siré o Oumar Houli Bass ñande fof ko noddan wallon wallo noddo hebaani min jarni ma Ibrahima Seck ko woni Gabon do gorko gawlo o noddi kam telefon ngaji dida tek dum non amin gandi ko non joni bandiraabe be kambe fof min beltani mamabe ko danya do ko kambe dani dum kibinde biddo o dawa darna hono o do galle yimbe na jiye hen wala jibina biddo tawa jiya ko e ma ko e nyantugal ma wonno wawa halde wala wawa mana metal mu dum foko kambe dani dum dum non tay bundo e nyoro fof chagal nani de en gari hena do me baynima bandiraabe hande ko dum do woni arno yewtide modon de mana arno yewtide mon kadi min jarnima gorko belsigo demba jewo wan woni ko esko espagne wonde aminata tal Aminata Tall de kadi min jarne mo dum kadi jom jam jay jom dal e set tidiane jay jom dom galle mu ey beta gorko jaja o sileja mo bonnani mbahe girlaaji bonnani anani de yirlaabe wannon neene mu ne bamun fu don jeya min jarni mom noddugol makko o wi haadi maw jokkondire mo to haaji do Allah min bayni mo na di mas garo le na mano no garar ni wiete to ma kore chevalier l'ordre national du lion chevalier l'ordre national du lion national du lion non tu ko be mbiata ma pular wi do mbarodi e der barodi fek ko mbino da fa timmini nyane pirel da mana lepponde a wi no ma daro no gawla ma ya ko farba yada ko a yehi dum a darni ma gawla ga yi ko farba yada ko a bamti gawla alhamdulillah rabbil alamin wadanoma an watti nogas jeedir pila ado farba e leñol ma won fil tata farba ko nay goto yettaki ngettida president de la republique tudu garade hokkuma e tamane weli futan ko be fo ay goto jeddi ngala dum do non bara sambaru wi sa alday muñal alday diwa kala ko coynda ko fodda hebda mi soyno tan nemata kadi dum ada andi ada foti hebdi dum ada sikkuno kada heban den mojere bande foni cikkat ma dum en jetti Allah non jamba habbe sirri kadi en jetti sababu gon en jetti Hassan ba
neɗɗo weli kosam ni waɗa gonga sama fof kam so neɗɗo wawa humtude haaju humtata haaju bandumen mbiyamo seydi ba makko ya juddi en balle farba guenare jetti général Dia mi wi no yimɓeɓe ka ceerno ɓe gandi kay ko gonga ka ceerno bisimilla noon awlumi arno yewtidde mo bisimilla moon bandiraɓe ana jarama Abdoulaye.